Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyankoɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof ɗo e nder Pindi TV oɗon jaade hene bani mon debbo Aissata Ndiaye ene wondi hene bandum gorko Amadou An walla Amadou Moussa Amadou bisimilla ma bani mba Aissata jam walema mbar ko jam fini galle e bandiraɓe machallah tedduɓe on calminama e subaka he wonande yeeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha toon to caggal leydi ko noon tigui Amadou en garat noon e roɓɓindu jaydeli ɗi no dañirton ɗum subaka foof puɗɗore ɗen tan e garde so woni le soleil hen tigui puɗɗortoɗen jayande ko jayande gendire yaltore kala subaka ɗo e nder leydi men Sénégal ne wayno noon jayande ɗi ko ɓuuri hen ko hewde Aissata Ndiaye garti ko yetti ko e mo ganduɗa ko bitteɗo Adama Gaye noon ko jayande yanke mo ganduɗa o saaha nana tan e juuɗe lawol koye nder hen noon omo ganduɗa ko jagoɗo kalfinaɗo kala ko fati e banggue ñawoje leydi men Sénégal kañum tigui holliti wonde o saaha yiddi muɗum tan ina wayno ko rende kala ko yetti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe leydi Sénégal ɗum saabi noon o wi omo heeɓi tan gam joni o ina wayno rende kala biyoje bonɗe so tawi lawol fawima e dow ma tan kanko mo ƴettu ko wiyete ko hono responsabilité makko ko wona ɗum ko noon omo ganduɗa ko kanko jaydiyanko o ruttima toon to parquet e wiide jayne nde noon tigui populaire ne ko way noon tan wi nde jayande vox kañumne koye gon on felo yabɓi kayre nde nde wi tan komo ganduɗa o ko jagoɗo kalfinaɗo kala ko fati e banggue ñawoje leydi meɗen kanko tan arti ko yetti koye on ɗon fannu woni alhaali omo ganduɗa ko Adama Gaye kanko noon hono garde so hono El Hadj Malick Sall kanko tan wi manam omo heeɓi gam uddide kala ko fati e banggue hono alhaaliji woni kabaruji to banggue ñawoje ɗum ɗon noon hollitini kanko hoore makko omo waɗi assumé manam omo tekki tan rondi kala ko yetti ko responsabilité makko ko yetti e fannuji ɗin ɗon foof tan ko gam moƴƴinde kala ko fati e banggue gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe laamu kadi rende ɗum salade kala ko yetti ko yimɓe ganduɗa ɓe ko wiyoɓe biyoje bonɗe fewde e ardiɓe leydi ndi ɗum woni ko haali e nder ndeɗo jayde witende Vox Populi noon tigui l'exclusif ne ko way noon wi kono rentade réseaux sociaux ji ɗine ko hen jeeya Amadou ko hen jeeya Aissatou Ndiaye ene wayno noon nden ɗon jayde kadi kañumne yabɓi koye gonɗon feele kono tan nde ƴoogui koye konnguɗi omo ganduɗa o ko Adama Gaye caggal kay nde husodiri e ñawoɓeɓe o wi tan ko duma tapet manam kanko de o wona tigui tapet eno wiri ɗi ɗum ɗon noon e nder hen kanko mo ganduɗa o ko gonnoɗo tigui tergal e nder jayde zone Afrique hollitama noon oɗo saaha omo tan ƴeewa kaldigal holno wawi yaade toon manam o waɗede ko wiyete ko hono garde à vue toon to commissariat mbo port nokku mo ganduɗa kay ene wayno alhaali muɗum tan ina moƴƴi no hannirta ni hollitama noon wonde jayde en arta holko jeeyi sababu kanko Adama Gaye e poste woni publication mo wanno e nder compte makko Facebook tan o saaha ɓilimo kono ɗum ko gomo wiyetegu leeral askan wi ko gomo ganduɗa ngu ene darani kay kala ko fati e banggue haqqe bani adama ɗo e nder leydi men Sénégal kañumen de jonnani ɗi konnguɗi ɗi ganduɗa ɗi hono Adama Gaye suuti ɗum fewde e mawɗo leydi ndi kam e cuddiɗo muɗum kono ɗum ko jagoɗo kalfinaɗo kala ko fati e banggue ñawoje holliti tan kañum ma tigui mbiyen tekkurondo kala ko fati e banggue hono responsabilité muɗum e oɗo fannu La Tribune kañum ene wayno tigui arti ko yetti koye on ɗon fannu jayde noon ene sifo holko jeeta sababu walla holko wambi omo ganduɗa o ko Adama Gaye e ko yetti koye on ɗon fannu to banggue hono code pénal leydi men Sénégal hollitama noon ko article 80 ko article mo ganduɗa o kay ko article tiɗɗo musɗo kadi ha joni ina woni e on ɗon ha joni code pénal leydi men Sénégal jayde noon arti kadi ko nguɗo mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinal kala ko fati e banggue ñawoje hollitinan wonde ko yetti ko alhaali mo ganduɗa ko Adama Gaye kanko de mo waɗ assumé e responsabilité makko e ko yetti on ɗon dossier konnguɗi o mo ganduɗa ko Aminata Touré ina tawe kay e nder nden ɗo jayde witende La Tribune kono ɗum ko noon jayde ni sifo ko tolni e 3 tawi noon ko ka viol to banggue ha joni hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetati kanko noon mo ganduɗa ko Aminata Touré holliti wonde tan mawo daro lang gam joni o rende hono rewɓe kam e sukaɓeɓe L'Observateur L'Obs nden ɗon ko jani groupe Futurs Médias kañumne kadi ne wayno artiye ko fati e banggue alhaali o mo ganduɗa ko Adama Gaye noon ne wayno tan ko jayde yanke mo ganduɗa o suutini konnguɗi kamniɗi fewde e mawɗo leydi ndi tawi noon o windino ɗum koye page makko Facebook kanko noon Adama Gaye o haali konnguɗi kewɗi e nder ko ganduɗa ko woni toon to dikka to nokku mo wonno omo loske tigui ɗum saabi noon kanko mo ganduɗa o ko Adama Gaye holliti wonde mo wat ko wiyete ko hono plainte contre X woni tan mo wat plainte tigui o juɗɗiniya ɗum toon gam kay ƴewde hol baɗɗo mo
piraté walla hol baddo publier compte makko e kongudi nganda di o windani e wiide makko e nder hen non hono procureur kanyum yiddi mun tan ko yo wadi e dumbirdu ndu kono tan dum don lataki taw sabu kay o mo ganduda ko Adama Gaye ruttima ton to parquet e ballal be ganda be ko hujjikinantobe direct info ari koy gonki sukabe do e nder leydi meden ko non tigi direct info kanyum wayli sawru mbaggu ari ko yoti ko e cadele de ganda de ina teska ina mantini do e nder leydi men Sénégal ko fate bangi sukabe be ganda nana e beddaji nana nguuri bondam e odo saha joni dum tagi non jaynde wi ina wayna tan ko sukabe ganda be kay ko sukabe tigi nodirtebe e fantôme do e leydi men Sénégal holpeje ko jaynde wadi namdal e odo subaka hande ene gasama en gartu hen e nder hono tobbere meden wattinide be koltino no wonde ko yuti ko e limore ko ganda ko dum woni jelari do e nder leydi men Sénégal nangue no moƴƴi ko tolni e 15 millions dum no woni tigi ene wayno ko jelari tigi ne wayno sakkete walla tigi ko hebete e par nyalawma so wadama non e par hitande ma won hono 5 milliards e kopreje menden CFA woni ko jaynde wi jaynde kadi ne arte ko yuti ko dorde be non sukabi woni tan nokkuji ganda di gonan nokkuji moƴƴi ko non kadi e to bangi jangin woni jangin leydi men Sénégal ale sago yurnete e wiide jaynde direct info source a kanyum ene wayno tan woddani on don bangi kono tan haali ko yuti ko e calelde ganda de kay ne teska e odo saha ha tenki non to bangi hajju woni tan hono hijjore hikande ton to Arabie Saoudite en gandi o saha ko hen wana jaynde non wi ene wayno ko won kay debbo goto mo ganda o ko jahannodo ton ummade do hen tigi e Dakar ne wayno tigi fewdo ton to Medina tul munno war ko den tigi o sanki e nder on don vol dum don won ko jaynde arti kono ne kadi jaynde arti accident woni tan calele baddi ton to autoroute ila Touba holitama non ko yimbe dido ba hospital munen nawbe ko mbarmi tay non hen tato ko tampube no fewi Allah yurmo yaafo maybe be stade jaynde stade ko don gudirten ko jaynde cioftal balli ha tengti e football jaynde non ari ko yewti ko e biddo Sénégal naajo hono odo pormado ton to Institut Jambar dewdo ton to LOSC Mbolil fay ton to Everton arti ton to Paris Saint-Germain jaynde non wi ene wayno tan ko ha joni tabal mawngal e pilital mawngal ngal Idrissa Gana Gueye jogi o saha yidde makko tan e wiide makko ene wayno ko wadde sacrifier ngam kay wallude équipe makko ha heba ganda ko dum woni hono trophée ji di ganda ina fadi odo saha hande contrat on don mo duubi nayi tolnido e sappo e jeenayi piccal jeego milliard ko preje CFA holtam non wonde kanko tan o mo ganda ko Idrissa Gana Gueye o battima o mo ganda ko Sadio Mané kam e Kalidou Koulibaly ko non tigi Amadou stade wala jaynde ndedo woni bietende stade ko kanyum uddata tan yete robindu jayde meden hande dum non amuden garatani gede rendo non hande ari tan koy direct info ko gandari hen woni dossier mawdo mo wadi faadi cukolen sukabe walla gonki sukabe do e der leydi meden Sénégal tagal ne ganda conseil économique social udditi hanki dental mumen dum non be kebbinomo ton ministre de la femme kanko jaagorde joginde kala ko faye rewbe non kanko hanki be kebbino ton to conseil économique social et environnemental to ko be pawe juude makko tan be kalde makko woni gonki sukabe do sukabe ganda biete ko enfant fantôme woni cukolel ganda la kaytaji juddu ngel don cukolel non wawata limede e limore be ganduda ene jeeya e der leydi meden Sénégal dum non saabi be biete ko kambe enfant fantôme Amadou matawton ma aranene enfant fantôme enfant fantôme andi ko cukalel ganduda ngel ene wayno jibinama tawi ala kaytaji ko non kadi ko cukalel ganduda ngel ne welsinda no fewi to bangi jinnabe mum so tawi kadi ngel are jangde woni to bangi Qur'an walla to bangi école ko cukalel ganduda ngel ko belsini ngel ala ko wiite ko hono jango mum woni ko wiite avenir do woni ko tuba ko be no dirta hono enfant fantôme non kadi ko sukabe ganduda ene kewi yede e nder do e Dakar e nder leydi ndi kala ha tengte gure mawde ha e gure tokos de kala don non ko cadele mawde saabi non no birda ni kambe be ganda be ko CSE nabe hanki be joddime jagordo ngam yewtude hen hol peeje podde jettede o saha ha so tawi won peeje godde kam ha joni gedde nan non tan Aissatou ene wayn tan en tout cas ko ferde ganda en foti jettede kadi pamodiral hebe be sukabe ene baaw artude sukabe bandu men kono non tigi be kali kadi e sukabe yellotobe beddaji dardartobe beddaji
Allah andi ko almuɓe Allah andi gona almuɓe dardartoɓe ne jogo poti yon ine jeelo ɓenne ɓe garti hen no fewi jaafa ɗon ɓe gari kadi eko wiyete abri provisoire woni école aji ganduɗa so tooɓi woɗat yimɓe ɓe ganduɗa ko honneteɓe toon gam tan galleji mumen dañi ndiyam eko way noon ɗum ine addana sukaɓe caɗele ha so école udditi ɓe jawata ruttade e nder école aji kanko mo ganduɗa woni Mimi Touré gardiɗo toon to conseil économique social et environnemental kanko noon ɓe ƴetti ɗum ɓe pawe jungo makko ƴetto fawe jungo jagorde joguinde ko faye rewɓe ɓe so wiyama rewɓe noon ine anda rewɓe jogui kala ko faye sukaɓe ko way noon ɗum saabi ɓe ƴetti ɓe pawe juuɗe makko Amadou ɓe pawe ɗum e juuɗe moɓe poti pay walla mbiyen nelal ngal yettima ɗo fano eyyi ko lawol ko noon foti wonde par ce que caɗele teskade no mbiɗen nani ni kono mbaɗa yettima dossier o yettima e juuɗe makko tan kanko jagorɗo ene haasi peeje ƴette hen kono kadi ko feere nde ganduɗa nde ene foti ɗo hen no safrede saabu ɗum ɓooyi Sénégal ɓooyi dañde ɗen caɗele ha tengti e to banggue ganduɗa ko ɗum woni hono ndungu o saaha gonaɗo kono ɗum ko hade min uddu tan ko arde bandiraɓe ɓe ganduɗa hande ɗen teddiniraɓe kadi ko fate banggue woni roɓino jayndeji meɗen o wiyete ko Amadou Tidiane Ly ko toon to Italie lollirɗo Foutanké eɗen calminamo no fewi ko noon kadi Housseynou Sow on ko Italie woni ko denɗi men ɗiɗi ɓe ganduɗa hande dokki ɗumen teddugal ɓe manam ɓe dal kamɓe jeeyi tan kamɓe jeeyi hande koɓe ñamoɓe ñebbe noon tigui ñamoɓe ñebbe jejjitani Elage Ly gorko mo Dara Halayɓe bandiraɓe on jarama kettugol yebde Pindi TV ko Ndeye Fatou hedno e caggal caméra ji ha lawol gongol so Allahu lamdo jaaɓi